Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men refto. Haa jooni koye Faatiha he ngonɗen. Mi wiino on, alkule Arab ko 28 nani. Ay. Al, alku, ay ku nani. Alkule, ay le nani. Arab, ay Arab, ay a nani. Ay ra nani. Ay b nani, woni Arab. Alkule Arab, ay. Alkule Arab, kanje ɗe ɓuraani 28 harfeere. Ɗum ɗoon haalaama, haaltaama. Simoore Faatiha noon, ari jinngan ma, addan ma heen alkule 21. Ay, heddii heen jeeɗiɗi ngalaa e Faatiha. Jooni noon, simoore Suuratu Naasi, ndee ɗoo simoore, ndee ɗoo simoore, kayre ari jinngande ma, nde addan ma heen harfeere wiyeteende cintoyɗo, alaa e Faatiha. Nde jinngan ma, nde addan ma kadi harfeere wonde wiyeteende haa tonngu piccuɗo, alaa e Faatiha. Ay, fii suduurin naasi, fii o ko faa to ɓuri won ɗoon. Wiya fii yurid, ay, waɗa ni. Wiya fii yurid, ay. Ay, faa to ɓuri won ɗo, o dow moni. O addan ma harfeere wonde ene wiyee jaatonngu. Wadde simoore Naasi nde, nde jinnganiima, addaniima karfeeje nayi yentiɗo wona 25. Simoore nde ɗoone, ay, Suuratu Falaqi, ay, simoore Falaqi ne, Suuratul Falaqi, ay, ay, faa o de yalti, ay, ay, oɗo faa woni oɗo, woni oɗo. Wadde en paami oɗo Naasi nawino mo. O noon, kanko ne, o ari jinngande ma, o addan ma harfeere wootere. Hol ndeen harfeere wiyeteende zuun enndu? Ɗum woni innaffasaati. Ndee ɗoo, kanko ne, o jinngiri. Naasi o addan ma karfeeje ɗee ɗoo nayi. Ndee ɗoo simoore addan ma ndee ɗoo harfeere woni joyi. Ndee ɗoo simoore ne, eɗen mbiya almasara, mbaɗaniɗen haa raɓɓiɗe mon. Alam nashrah. Ay, alam nashrah. On njii? On njii de? Ɗo wiyata, allazi anqada zahraka. Wizraka o, ɗo wiyete wizraka ɗo, ɗo ko zayyin nan toon. Zahraka, ay za koyngal nan toon. Ɗo henne keɓɗa ɗiɗi ɗe woni abajada ma timmi. Ay, ɗo ko joyi, jeegom, jeeɗiɗi, ay, nayi, joyi, jeegom. Jooni ene wayno en keɓi hankadi karfeeje jeeɗiɗi ɗeeɗo ngalaa e nder Fatiha. Cintoyɗo o, e haatongu o, e faajoorɗo o, e jaatongu, e hun endu, e zayyin, e za koyngal. Simoore ndeeɗo sutul naasi addaniima heen nayi nan toon mofti. Hutul falaqi gooto nan toon. Al masrah ɗiɗi nan toon. Fatiha o nawan ma karfeeje 21. Ayi. Ndeke en nganndi abajada o, kanko janngirta ko janngetee ko. Kanko winndirta ko winndetee ko. Jooni noon, taw en paami ɗo, hankadi noon ngaren, njanngen. Ayi. Ɗo woni ba siñiiƴe. Mimarak. Alif. Ay laamara. Joyi ngari. Ɗo haa saqiiru woni haa mawɗo ko gootum. Ɗo ko ara. Ɗo ko haa tonngu piccuɗo. Ɗo ko nuunarak. Ɗo ko yaanara. Ayi. Wona njiide? Ɗo ko deel. Ɗo ko ayna baaliiɗo piccuɗo. O njiide? Ɗo ko keef. O njiide? Ɗo ko woow. O njiide? Ɗo ko taajoorɗo. O njiide? Haa ɗum koye Faatiha ngonmi. O njiide? Ɗo ko sooriidu piccuɗo. Wona njii? Ɗo ko ɗa koyngal. O njiide? Ɗo gaafara. O njiide? Ɗo zadel. O njiide? Na njii zadel? Ɗo ko reyna baaliiɗo piccuɗo. Wona njiide? Jooni noon, ɗo henne, so waɗaama ɗo, o wonda e oɗo, ɓe nannda mbaadi, saariidu, baariidu, ayi. Hankadi Faatiha o nawi karfeeje 21. Na njiide, ndeke en paami ko janngetee e limto ngo, Faatiha ene moftan ma karfeeje, ma won karfeeje 21 harfeere. Ndeke Faatiha ari ko jinngande ma aan janngoowo, mbaɗa ni, ceernda haa alkulɗe ndaro, mbaawa yiide ɗe ɗo moƴƴi, ngannda a janngiino ɗe. Ndeke paama ko ngulata yaba, yaba bi nanga ngo, ko ɗum ɗo wiyete jannde nde. Ayi. Wona yiɗi? Ɗum ɗo wona sara e jangde he. Ɗee ɗo alkule Kanje njahata ɗe ngarta e nder bindi he. Kala winndannde nde njannguɗa, so ɗe ngalaa heen, anndu a wahata. Ɗum saabi ɗe ngoni heen. Wadde a faami, ɗo ko baa, siiñiiƴe, miimarak, alliif, laamara, haa sagiiru, araa, haa tonngu piccuɗo, nuunarak, yaanara, deel, ayna baalel piccuɗo, keef, woow, taa joorɗo, saarel piccuɗo, ɗa koyngal, gaafara, zaadeel, gayna baalel piccuɗo, baalel piccuɗo. On njii de, hawri alkule 21. So a wi bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, anndu a ari haa ɗo. So a wi arrahmani irrahim, maliki yawmiddin, anndu ɗe ɗiɗi njalti. So a wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, o yalti. So a wi ihdina siratal mustaqim, o e o nan ɗon. So a wi siratal lazina, ay, o yalti. So a wi ghayril maghdubi, ay, o e o yalti. Hankadi wa dhalin warti ɗo. Ko ɗum tan mofti nder Fatiha ma. Hoto haqqille ma woɗɗoy, tuggi tan kaamil dow haa les, koye ɗe ɗo yirloto. Mi holli ma noon jeeɗiɗi ɗi ngalaa e Fatiha. Men ngaroy e majje, ko Fatiha ngonɗen e dow muɗum, hade men jiiɓoyaade. Jooni tawa faami ɗo, ar njanngen. En njanngiino haa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hannde ɓamren ɗo henne. Ay, ihdina siratal mustaqima ɗo. Ay, alif, he mawɗo, deel, juburna, alif tajjo, alif, laam, ay, sooridu, ara, alif, ɗa koyngal, ay, alif, laam, miim, ay, siiñiiƴe, juburta, ay, qaaf, toɓɓuɗo, jubriya, miimarak. Ay de, o nanji de, ɗum woni ihdina siratal mustaqima o, o yalti. Ngaren siratal lazina o, ay, saareedu, ara, alif, ɗa koyngal, alif, laam, raadeel, ay, jubriya nani, ay, nuunarak, ay, alif, juburna, ayna dariiɗo, jubur ba deel. En ala. Ɓamtu Ceerno Yahya, a fuujiima, an amta mbaɗɗa wadde. Juburna, ayna dariiɗo, miim, taajoor e yoo, ko ni tigi woni yo laawol. Ana amta. Eey. Ay alayhim woni ayna baaliiɗo, laam, jubriya, he mawɗo, miimarak. Ɗo henne, gayna baaliiɗo, jubriya ara. Ay gayna baaliiɗo, ɗo ko ayna baaliiɗo, ɗo ko gayna baaliiɗo. Jubriya ara. Alif, laam, miim, gayna dariiɗo, oɗo woni oɗo. Ɗo ko ayna dariiɗo, ɗo ko gayna dariiɗo. Ɗo ko ayna baaliiɗo, gayna baaliiɗo. Alif dariiɗo, ghayn dariiɗo. On njii de? Ɗo ko dareedu nani. Ɗo ko sooreedu, ɗo ko dareedu. On njii? Woow taƴƴo, baa jooɗo, ayna baaliiɗo, laam, juburi yaa, haa mawɗo, miim arak. Ay ɗo ko woow, ay laam alif. Ko laam e alif ndenndi ɗo wiyaa laam alif. Alif, laam, ay dareedu nani, alif taƴƴo, ay laam, juburi yaa, nuun arak. Ɗo Faatiha haaɗi. Wa saha njaha wiya madda. Jooni noon, tiiginte alif, miim, ay juburi yaa, nuun arak. Ɗum woni aamiin, jeyaaka heen. Ko noon ene janngee heen. So wiyaama waladdaalliin, mbiyen aamiin, yo Allah jaab duwaaw. Eey. On njii? Jooni noon, winndannde nde ko nde ɗo harfeere sooreedu, ko ɗo woni. Harfeere nde ɗo ko ɗa koyngal. Harfeere nde ɗo ko qaaf toɓɓuɗo. On njii? A nani? Nde harfeere ko za deel. On njii? Nden harfeere woni gayna baaliɗo o. On njii? O artii ɗo. Nde harfeere ko daariidu. Gasi. Hankadi, ɗee ɗo karfeeje, goo, ɗiɗi, tati, on njii? Ay, qaaf toɓɓuɗo, haa laaɓa seeɗa. On njii de? Qaaf toɓɓuɗo. Ay ɗo zaadeel. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, ay jeegom. Hankadi Faatiha ma timmi. Faatiha ma timmi, kadi a hollaama no ɗe ngoniri gaa henne. Winndannde ma timmi, hankadi ko jaŋde heddani ma, njaha YouTube to mbaasa heñaade, aɗa janngira jam jam. Wattan yaha YouTube, mbinnda toon Dental Diine TV. On sahaa njiyaa ngal, ma yi binndol boɗewol ɗo winnda abonné, piya abonné o, ko wayno hulnde ni, ma yalta ɗoon. Piya e dow mayre, binndol dow ngol piyata, hankadi a naati. On sahaa njaha baŋŋe ma nano, ɗo winnda vidéo, piya vidéo, denndaangal ko jannginanoo e Pulaar e Arab nan to mofti. Ƴetta, aɗa janngira alluwal alluwal, mbaasa heñaade heppude. Kala alluwal njannga, mbaawa, ɓenna ngala, ɓenna ngala. So ɓooyi tan ngonta ganndo ganndo. Ko jaŋde codol waɗa, waɗde jaɓ janngude, jaɓ winndude, mbaawa binndol. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ndee ɗo men simoore timmi. Ndee ɗo men simoore timmi woni Fatiha. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, o hokke baraaji Fatiha.